ayo abujo sajo bambale ala eyo sambalelo sire hamad jammo weli a welni jammo Umar Fouta a jarama Djibi Boli babadam on jarama vraiment on kolli tan dum sohla hen on jigi needi odon jigi ladabi on mbawi ko mbatta ko yalla juni sellina dande bina sambalel a jaggi non jammo rewbe fulbe be beltima rimbe ranabe sancitobe ko diido ko ballimaji e worbe fulbe be ganda isolel kange sammitaki jaabe ciwri wayo ko sam dañe e be so pujuri lalima wero ko pullo wat jamme ko defo mbere wawi imbi rebrinde si lili mi wawa jam wa bone cer Mamadou Sammodi bismillah ma Abou Diop mawdo hoore mo rondaki londere mo jom hoore hisnde kongol yeso ma bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe salliɓe yawaye huɗotoɓe gacce heɓotoɓe belkaɓe endota ko funti suka e mawɗo debbo e goto yo jaam e kisi Allah gone men mi wino e édition premiére o bannoɗo premiére o hande ko jamma e jammaji jamma fof ko jamma so wiyama hande ko jamma Allah firti ko mbewuji wurtoɓe marañaji ɓoniɓe ndaalaji ne palono palto mbaɗa cowtiji so caggal neɗɗo wadde mo wawa walla suusa so joli bandum debbo ƴetta wudere weddano ɗum no rewɓe fulɓe ɓe mbadde goto ko pullo ni so goto ko pullo no fellatno hanki debbo pullo no lowtanno ɗe piyanɗe mbiya duyi ɗe mbiya dayi ɗe mbiya wona ko ñalli waalo ɗe mbiya wona ko wal dewto hamba sammode jaygue ɓuuɗi koka bisimilla bandiraɓe miiji jamma o ko debbo Diawo dalle Birama Sowa e wuro Guelajo heɗenaɓe hombonaɓe diine layo mbaylo gangal Elimane jawɓe hoore wendu e laaci wendu jawɓe mbi janggen ha mbawen gandal dow e gandal qurana jawɓe mbi dokken ha kumnen so piyanɗe dilli pellen ha kuuɓen nawen manoyo suudu paate joom laaɓi e joom mbalka joom ɓirdugal dokken ɗum gueɗal muɗum bandiraɓe bisimilla mawɗon so ɗum yawti kanko Sali Dia miijiɗo jamma o hol gonɗo jomajo jamma o hande bandiraɓe keɗodiren woni jomajo jamma o ko Hamma Sammodi Diangue ɓuuɗi koaka pullo uuro bemal naajo kala ko daña e kew ko jomajo saabi damboɓe ina paɗɗa jomajo funere no paɗɗa jomajo duusoɓe no paɗɗa jomajo kono kala garɗo hanki sangaji nde kolli beeli mbeɓani jamonoyde guila bomen sagataɓe nde gorko pullo yettoto ina waɗi willi wawoji waɗi beyte gendus tamo e tamande ina waɗi koyte ko tuppe kuti so yettima dicco ñoota ɓurtugal ngal yiye jomaji o woda ko waɗi saabu ko jomaji o saabi ko ha daña ko jomajo saabi ha gayɗi kirsa dammirɗo ɗin juuɗa ƴakka ganta simma durta kalisaji dokkira dowuji mbaɗano sernaɓe halifaɓe nootiɓe jamma hannde o ni nooti ceerno Hamma Sammodi Diangue ɓuuɗi koaka wadde kanko ni jomajo o e jamma hannde o bandiraɓe nde o dambi nde omo dammo nde suddiɓe makko laaɓɓe aaɓɓe malaɓe ɓe Amdata Moussa Demba Sed Ba woni jeewo galle jeewo banum gorko mo bonnani galle Hamma Sammodi Diangue ɓuuɗi koaka gila o naata e galle o fay ñallal ngal hannde Hammadou ko dow tan fay hurtaki caggal ko naata e galle o fay hannde kala ko Hammadou fagginomo tawi omo mofti mboɗo wiya debbo jeewo so yumum gorko no wuuri debbo jeewo ko miñum yummum gorko so tawi jignaɗo debbo yeehi debbo jeewo wonti jignaɗo kala ko ay ko kañum hufata kañum jogoto malede mbo e weldemo tiinde e moƴƴere makko e larde makko reedu saabi ha o dañi miñiko to banggue dewgal woni sehil makko woni guiɗo makko woni Farmata Amadou lolliɗo Hawa Tokosel woni cawde kamɓe cawdir ɗon on mbaɗi noon ñalawmaji
bilbase jaayande sa samba faba demba faba funde bodal cangel eli jokki je junade ma nyaade hakkunde hamade bilmatel pulla paydo jom nimango nanango kabeje kaaja kange kalis e nima hamande jibir goko sa tengel sa dayma nima filma nganma on fella be na lowta on badi non goko pullo felli on lowti on jaama ina jogi yimbe tatu teddinaabe jammo kanko woni paahe woni jomaji jammo ko damba ko soyna ko fof e makko omo jogii noon tata ɓe o wadda ɓen ko invité d'honneur ɓen gooto ko ganndano makko ni ko jontaɗo no makko ni ko ɓiye Alaji Ousmane Ndombo to Mafre so tawi wiyama Ousmane Ndombo taweje Mafre ɗo ala commentaire woni Alaji Moussa Alaji Ousmane Ndombo goy ko pullo o sehil ma o jontaɗo ma o duusoɗo ñalawmaji men e yaara law duusel ñalawmaji en e ɗon ɗo wiyete ɗo ha joni ɗo wiyete ha joni aj baali Alaji Moussa Alaji Ousmane Ndombo ko teddinaɗo jamma o omon ɗo jooɗi o yonni o ay duusema o waɗino mbannoɗen sangay sangaji aɗa andi no wano hol goɗɗo invité de ɗo goɗɗo woni administrateur civil jeeɗo e commandement territorial wiyete Djibi Diallo jeeri jaalalo waalo Djibi Diallo omo fonno tawede hande kono haaju laamu kuppude biye ɗannade yaltude leydi ndeleede kala gonɗo service haɗi ɗum heɓtade ɗum heɓti o jamma hande o serge makko o nan ɗon so tawi allahu laamɗo jaaɓi jengi kala ɗo nulano so arti to banggue laamu ko jogoɗo arde ɗo so Allah jaaɓi Djibi wonno préfet mo Dakar kala ɗo huula memede kala ɗo otoji mbiya dirtintake kala ɗo wiye memetake eggintake so Djibi Diallo dawima eggini sawabuni ko ndimago mum e fulle mum e faade mum jogui ko ɓeeɗo tato mbiya yo ngar ndusa Hamma Sammodi Diangue Buuɗi Kowak bandiraɓe en jetti musidɗo men Alsane Ba mo daara e koliyaɓe fagganago ngo anda joote hungudu famta enda bone heege woni guijilon kanko woni président directeur général agence mo ganduɗa wiyete ko beele ndendi ina sooda ina yeeya ina jogii galleji ina jogii tereji ko neɗɗo koolaɗo nunduɗo ina duusimo Dieynaba Diallo debbo mo ganduɗa koɗo golle wiyete ɗo golle nane ɗo ko debbo nane naajo ko bande debbo Hamma Sammodi onon fof kon uwoɓe oɗo Hamma Sammodi Diangue Buuɗi Kowaka ko perɗo laaɓe mo holli yimɓe ɗo jeewo jibinaɗo ɗo jeewo jibinaɗo omo jogui ɗon gueɗal hinde nde o jeeyande omo jogui hen gueɗal ferde laaɓi holla yimɓe noon mboɗo wawno haalde jibinande makko Dade Maayo mboɗo wawno haalde omo jogui jeeri omo jogui waalo omo hokka jeeri omo hokka waalo kono jamma o wawa ɗum jogade nde o jibinande o tawa galle ba makko koko wiyete ko gandal fina tawa woni leɗɗe men hanki ɗe tawɗen galleji babiraɓe meɗen nde o jangi hawo gayni o fewni hawo gayni jungo ngo jagga yo nawe o janggoya Qur'ana Hamma Sammodi e janggoyde Qur'ana mi dartoɗo Qur'ana ɗo mi yetta médiaji garɗi ɗo ɗi mi haalino Aliou Lido mo pete e joom suudu mum debbo mum gummiɗo toon to Allemagne tawi ko debbo tubako jiɗɗo pinal ngal ɗo kanko noti wonde lappol makko bisimilla maɓɓe nde ɗum yawti ha gasi ha laaɓi mbiɗen o janggoy ko wiyete ko Qur'ana nde o jangi Qur'ana ha o gayni Allah hokkimo o hokkannomo Hamma Sammodi jibinande addi tan koye ɓernde no Saddam Hussein wano no colonel Mouhammad Khadafi wano jibinede leñol jibine diwan salo yaware huuɗo gacce dendagal kono adda yaw sali itti ha laaɓi Hamma Sammodi wonde jibinade ko ɗum ummani kala ko wiyeteno jeeyi baaba kala ko wiyeteno jeeyi nene kala ko wiyeteno ɗum ɗo koko rendano ina fonna waɗede waɗaka o dari o yolti ha laaɓi o holliɓe laawol moɗo heewi wiide so neɗɗo natti yuminade yo hulɓino ndewno jeeyɗo heewani bonnude kaɓowo e basal wendorta dawal law Hamma Sammodi jibina tan ko ɗiɗi habde basal kaɓo e basal wendorta jogoto ko wedere mawde taw ko wedere wonde fayida Allah wallimo law o haaɓe basal ha laaɓi nden haaɓe basal ha laaɓi
o adi fof ko dañde duwaw jignaɓe makko wiide jignaɓe makko holko jiɗɗon mi waɗana on Moussa Demba Souleymane Ramata min jewta o wi ne yumini baaba jagga jungo nana qurana ina remana ayna ina yaakoy ya won hunde ya janggo binde gumotoɗo ñamono paynano walla nanono pay ñaamo jangga mbawa gona ceerno aɗa taƴi adadu aɗa winde Allah ne jaabo walla gona kaada tawa baba maayi o wiyata ko ɗum muuse mbimi ala ɗum muusani ko hoddi o on ko ɗum muuse o ko ɗum muuse mbimi eyi mbimi muuse ko sahande wawaka ndene fuutankoɓe mbiyanno sukaɓe hewɓe sono jima mbiya banam goko banam debbo ñamle kam waara leɗɗe ha wawa an wawa mi anda so nani kalmi ko on nani ko mbimi ko yummiraɗo walla babiraɗo wiya ñamle kam fodde teddugal ha wawa an wawa on jogo e makko jikki wawa o wawa jogo ha heewa salo wadde ko yiɗi ko kanko jignaɗo ko jignaɗo yiɗi ko watta ko waɗa ko jignaɗo yiɗa jignaɗo andi hol bannum goko jinno ɗum teddino ɗum jignaɗo andi holmo ɗanninoɗo ɓiyum arti adani wudere itti totti ɗum jignaɗo andi hol joɗinoɗo woodi coñƴo addi jawa totti ɗum jignaɗo andi hol dilno ɗum nagge wadde so tawi ɓiyum dañi wawa mum wawi foti kañumne ko wadde ñalawmaji yaada eko jignaɗo mum yiɗi ko so tawi ɓiɗɗo waɗani ɗum jignaɗo ittanama jahnama laaka addanama e aduna goo hay goto yurmata komo waɗanma saabu ene ko aɗa jogui ɓiɗɗo joguiɗo wadde hamma sa moɗiɗi wiide ko yumomi bammo ko jiɗɗo mi waɗa noon ɓe duttimo teddugal ɓe mbi minen min jiiɗi ko waɗan ɓe jiɗɗa kosame duwol ha timma waɗan bandiraɓe ma ɓattiɓe waɗan denɗiraɓe ma waɗan hoddiɓe ma waɗan ɓe joltirɗa ɓen jignaɓe gona haaseji Allah jutno balɗe mabɓe moƴƴina battane mabɓe ɓe gondani e tuuyo jawdi ɓe gondani e tuuyo hoɗande ɓe gondani e tuuyo jiifaji mabɓe ɗi wadde jawdi ɓe kaɗanima kadi hokkude ɓe mbi ko ya hokku wonmo no hokkuma ha heewa haɓa hunuko ma tawi ka ƴoƴƴo woni baɗanowomo mo waɗanta bannumen neɗɗo hokkuma ha heewa teddinma ne ñamminma ne yarnuma tawa waɗnani bandumen son jeeyi cuuɗi mumen ñalawmaji dilli ɗe piyanɗe mbi duyɗe ñalawmaji mawɗi mbaɗi sa haali nana ko mettuma on nande ko metti mum woni o loowima ha heewi o haɓɓi hunuko ma hamma samodi a haɓɓani hunuko hay goto gueɗal keddigal ngal mbiɗaɓe jiiɗaɓe goto fof ko yiɗi meccal ngal yiɗi ko yiɗi liggade ma waɗa ɗum ha timma yinnoɓe ɗannaɗe ɓe kuppana beeji naata e weeyo ndebbine duule yinnoɓe ko wiyete leydi ko cooda hectaruji pewɗa kayitaji yinnoɓe jawdi darinde ɗe kala nanɗa ne yeeye cooda amma sa modi kellotoɗo paltotoɗo wawi kellotoɗo aɗa falti ha heewi dokkirɗa ha heewi bandena ha heewi goto fof ko jinno ittuɗa tuyoji muɗum bandiraɓe sagataɓe yontaɓe rewɓe jokolɓe ɓiɓe fulɓe saliɓe yaware huɗotoɓe gacce heɓotoɓe belka ɓendota ko funti yo neɗɗo salo yo neɗɗo salo yo neɗɗo salo rewede ñamade yo neɗɗo ittu tuyoji muɗum yo ittude foti ittude ɗo foti ittude ene foti ettirde yo neɗɗo ittu tuyoji mum yo sagata salo ɓorde mum laccina yaha e lahal jane ngal ina yaaha médiaji garɗi ɗo ɗi Teccane FM e gardugol sa Ablaye Sarr gandu moƴƴo labdoyedu mo jangguilmi min keblida to e sesti janggude jaydiyankagal ɗo janggoɓe fasɓe janggat to minen mbaddi toon jaltiɗi gartugo moƴƴi ngal seɗantagal yantude e radio Piindi e jetti ɗiɗo médiaji ko jiɗɓe wiide hamma samodi sali yaware mboɗo heewi wiide so tawi sagata huccite sagata wi mboɗo mooli Allah laabi tati gasani itta yaware ɓeydat mboɗo mooli Allah laabi tati hello hakkille pat mboɗo mooli Allah hello hakkille pat mboɗo mooli Allah hello hakkille pat mboɗo mooli Allah andu itta yaware ɓeydat hamma samude ko calliɗo yaware no foti raɓɓide ni ko noon o wayi ñaadde ko noon o wayi mettude so tawi dawol dawi ala ko heddi so wona piyande ne dilla o yeyat fittano makko
o wona kedde jamɗo sala wonde kedde jalleɗe ko wona ɗum ko no nde janggi lekki ha o wawi so ceerno nanni juggu mum e bata muɗum booti ndiwi toon on bata hewani kiliyaneɓe ceerno haɓɓiti bata nanni juggu booti ndiwi ala on bata hewani jubbede wona bata ma wona bata Alaji Moussa Ousmane Ndombo o so ceerno jooɗima ha daha mum taƴi yeeyi ha kolima ha laaɓi ala almo moƴƴude ñalawmaji mawɗi nde kuppuɗa biye naɗa e weeyo jaaɗa to wiyete Afrique du Sud caɗele bannoɗe toon on ka hol bawɗo tawa ko ma winde tawa ko ma masse tawa ko ma jubbe ko yimɓe ƴettuma ɗo mbawnuma mbi suko goto min jiidano Sénégal so kuppi mbiyonante Afrique du Sud deyat onon rewɓe makko ɓe noon on kuywani de rewɓe Alaji Moussa Son Ndombo ɓe on kuywani de oɗon jogui jaggal oɗon jogui ceerno oɗon jogui gandu oɗon jogui nunduɗo kadi Hamba Sammodi Diangue Buuɗi Koka wattu hakkille e ɓeɗo suɓiɓe yimɓe fof mbaɗi pelle ndewi caggal ma seeranaɓe nan ɗo e dental he ko ɓuuri weldemi anduɓe binde gummotoɗo ñamono paynano kala sifa moni fooɓe goppiɗoɓe gonnoɓe ndewi caggal ma aɗa wallaɓe aɗa nafoɗon jeeɗa kono watta maɓɓe hakkille onon ne rewɓe ɓe gande mo ndewɗon o wona ɗeela ndewɗon koye goga pullo moƴƴo ndewɗon koye tedduɗo ndewɗon koye cuuso ndewɗon koye jontaɗo mami ay ko opérateur économique kono ko l'homme social Hamba Sammodi Afrique du Sud Afrique de l'Est Afrique équatoriale Afrique occidentale kala ɗo pawɗa koyngal ma laamu nodduno ma ina jogui ma jikki Allah hokkima jikke o soyade fewni no foti yimɓe lambina caggal leydi no foti yimɓe guittuɗa jonde mon caggal leydi no foti yimɓe ngabbina foti yimɓe jippirɗa Allah wela wi yo wano wayni tawɗa ko gandal bembal naaɓe uwoɓe jangde e doole ɗe jogui ɗon ɗe Allah hokkuma kala ɗo tuuɗa Allah jabanuma mbete ko ɗon haaɗi to leydi France ñalawmaji ma mawɗi ɗi pamɗani ɗimin ndewi ndi to dowlaji denduɗi kala ɗo jaaɗoɗa e nder o a gollima golle joɗɗe baɗɗe fayida Hamba Sammodi mi haala ko Alaji Ousmane Ndombo wanno ittude kolce biigi nogas walla capantati waddi hen ngaay wi ko haɗa ceerno Mountaga Tall ɓe wi jaam Ousmane Ndombo koy ko waɗi ko ɓurti koy o kalten foti o wi ala ko jubbande lekki wotorade ɗum jubbande wotorade ɗum an jubbande ma ɗe kumi otoji ɗe darani galleji kala ɗo ɓiɗɗo pullo bembal naajo ina waɗanno saaha hanki nde mbabba ngoba wone saaha mum nde yaha ɓooyi ndimangu ay nde yaha ɓooyi saret ay nde otoji puɗɗi jolde fay ñallalngal hannde kala ɗo ndimangu humiɗo e galle bamma humiɗon oto jabɗo temedde million ngaji ñalawmaji men e lumbol Daka tawɗen ko neɗɗo ɓilɗo pullo ina jaggano ñoƴƴano haɗa wonde député mbiɗa Abou Samba Diop Amadou Digal jeenɗo mbaɗɗa jawdi ma mbaɗɗa doole ma kaɓɗa haw wonde député an golli ɗum Hamba Sammodi dal polga Thiès tawɗa koɓe kaɗa galleji mabɓe ne kepta ɓe ngala nden ɓe ngala kuwa ndeyɗa ñoyɗa kaɓɗa ha ndiyam arti kuwa arti foras arti gaɗum mbi ko an waɗi oɗo foras galleji dokkuɗa gasata otoji dokkirta gasata kono yoɗimine ma ka perɗo lawol ka yiɗa pullo yawe kadi Hamba Sammodi aɗa nunɗi so pullo tooñi nodda ɗum mbajoɗa ɗum mbiya ɗum ka toñƴo mami jingano kono ka toñƴo kadi oɗo wattu so pullo tooñama ala doole jaaha portana ɗum pelente ƴetta ɗum avocat mbaɗa jawdi ma kaɓeɗa ha pullo yalta taw ko toñanoɗo Amadou Digal wi ñande peeñɗa e Thiès yima région Thiès natti wadde intervention ko faati hakkude aynaɓe e remoɓe ka perɗo lawol mbete ko ɗon tan so tawi ɗum ko namdal jabunu ɗum ko ala aɗa andi mboɗo andi nde wuuli hanki muusi metti nde komin addi micro kalɗa ko kalɗa e leydi ko ha joni waylaki kala mbiɗa laamima kala mbiɗa laamaki Allah hokkuma ɗum amin gande ma ko suuɗi
mboɗo jogii risque ɓurɗo hulɓinaade mo mbaɗɗa mi yejjitii combat o sa Thiès wonno hen somi yejjitaani ɓe telefini galle ma eɗen jooɗi mbaɗa mail libre mbiɗa ma limmo ma waddanno mbiɗa ma limmo min mbi Hamadou to wi noon mbiɗa mi wondi ma limmo kalɗa e jolfe ɓoyña mi sifto e galle ma wonno mbiɗa ma limmo son kuccudiri fixe mo guite ma hay so secondaji ɗiɗi sa gayni ma limmo minen fof min kulminama digal samedi wonno samedi o arti e witata sika sette eɗen jooɗi technicien o wi en boyña liɗi cuusal ma e caasal ma alaji Moussa son mboɗo mbaɗ ɗum min jeema noon e ferde laawol a wona huywere e ferde laawol a wona ɗeela e ferde laawol aɗa fastina rewɓe maɓe e ferde laawol a yiɗa badboniyankagal e ferde laawol a yiɗa ko jasat neɗɗo e ferde laawol a yiɗa baaso jiɗa ko yimɓe fof yo dañ a wona haaside ka laaɓɗo reedu wadde so tawi deuxiéme édition ɗo jamma teddinama ɗum ɓe ganda noon aɗa jogui waalo ɗo wiyete kolcel so binal yimi yala ina wawno wona fantan ne wawno wona diaw ina wawno wona baba baydi mama goko goye mam diab goko coofe law demba walla abou djubade kecco joom kawas kacco hen e yeeɓe kono sa yimanama gumal sa yimanama koyete ko yala ina anda hayirɗo ngo jeeɗa ɗo jeeydi e waalo ngo fof aɗa hokka guese jeeya hokka guese waalo kadi ñande wonde aɗa jogana ñalawma goɗɗo mo wona oɗo a ɓooyi dikkade noon ka mbio a ɓooyi dikkade kono a dikkima ɓe a liɓata so Allah jaaɓi ka mbaɗo komin haaloɓe en jetti Ousmane Iyane Thiam tawta jamma o e Aliou Fall mo matame kaggulade kaggu bane banti gueñoɗo kaggude ɓoye kayɗe ɓoye jolliɗo ɓi bamma nokkuma Hamadi Alpha Oumar Isma Dianga Sawarella mo pilmi pilal mo kasa e balade mo pisso mum santo dian mum kala gonga so bawɗi piidi koko pino piyata kono mbaggu fo e saha mum mbi fo e leewal mum jontata fo e mbawa ko muɗum bandiraɓe haalam ka juuti jamma o ko jamma welanma ko jamma weltare binal min gatta e ma ko an yewtata yimɓeɓe an équipe ma kono ɓe uddira ɗo Alaji Hamidou Mbow a jarama cadre supérieur mo gandal mum to a jarama welimi fof ko sernaɓe tawi jamma hande wi Abou Diop min meeɗa tawede ɗum ɗo sona sababude hamba Samuel Diague ɓuuri koka mbimi bone ala ɗo sangga yaaka ɗo ko ñamen pijan jalan jewten dine pilan jadata uddirtumi yewtere nde noon min battima yimɓe jeegomoɓe jogomi haalde ɗo ɓe bandaɓe keɗomi 1986 état généraux de l'éducation et de la formation wiya PULAAR ne jogoy ubbede yo naftu jangguinede Sénégal hol goko tawno ɗon jamma goko kanele kanareje nokku Abdoul Salam Thien siñama cukalel mo jeeya kanel naaɓe wiyete Aboubacar Thiarno Saydou Sow Aboubacar Deme yalla yumomo yafomo haalamo aljanna o wato woni o loppet o maayo yaɓɓe PULAAR koko jangguete Sénégal holmo tawno on jamma goko da e koliyaɓe fali mali gasiri mali goko tile lojji woni nga hammade gueto e falo mbaylo jambi jaloore guesa bawi paalima ali saw nguwal so ɗum mi doguino e da dongata yeeɓoɓe ɗon ɗum men tattoraɓe ɗum ɓe babel ɗum ɓe Amadou Sidi ɗum ɓe Malik woni mo ganduɗa ko timmuɗo ganduɗa ɗon feewi dayi dande tinde no dole muɗum ponno Mamadou Seydou Amadou Lamine bamakko fayi guuri koliyaɓe dari wondi wi PULAAR watake yonto muɗum no mbaɗɗon hande ni hol goɗɗo tan Alpha Ségal Mawla Partie biyeni sawnayi tan Jumba Labba Tengel e Partie Tengel e Banel Tengel e Moire Tengel tan mo ganduɗa ko Abdoulaye Racine le premier interprète école de fils de chef wiya kan Diallo wiyete ko Cheikh Fadel Kane professeur wi wondima mayta PULAAR hay go wahde PULAAR janguede hol goɗɗo goko lumbol Samba Abdoul wiyete yeedo Mamadou Dia ƴawne ngalu yeedo kuuɓo wi waati wondi waɗi ko koyngal muɗum ha Égypte ko yi toon ko ma maayi ina haɓane PULAAR yeɓetake ɗo leydi Sénégal o ɓeeɗo nayo tuɗima leppi leydi tuɗiɓe leppi teddugal yalla yumoɓe yafoɓe haanoɓe aljanna holno ɓe mbaɗi ɓe mbi gonden mbaɗen pacte gonden calliginoɗen gonden eɗen kabane PULAAR ha maayen ɓe joli ɓe jaade Samba Seck ko gawlo jeeya koɗo mbumba jeeya tata almami ɗo so ɓettima mbumba noon mi wiya hande
hamma samodi no ñantannomi moussa ousmane ɗomon ñantannomi omo ganduɗa ko neɓɓo bobo no ñantannomi kono oɗo wurte ñantimi ɗum ko Abdoul Mbaye ancien premier ministre mo Sénégal banquier mo ganduɗa eɗen gandi hol Abdoul Mbaye jeeya kono signi bamaɓe banaji ɗum wurteji sappo e goho min jaada hen haade mi yettimo ɗon joni noon Allah waɗi Samba Seck goko buma ƴettata almami tan biran toka biran Fatima so jelimo mbañ ko gawlu yimɓeɓe mi salmini Billo Wan jomtuɗo Abdoul Mbaye o Samba Seck ina hen ɓe mbi holno mbatten haɗa welata taw debbo tawaka jaam dañatake debbo tawaka kisal watta debbo tawaka sutur watta debbo tawaka ɓe miiji debbo jeeyaɗo ceeloji jeeyaɗo wiyeteɗo donɗoɗo jeeyaɗo wiyeteɗo jaata ne wiye kinden yette si ina waɗi ɗo Jurbel ɗo ko debbo ƴaggulu debbo tiɗo no fewi calliɗo yawaki ɓe gubbi ɓe jeeyi ɓe jettiɓe mbi kinne addi min koye men calguiɗo eɗen gowanda eɗen liggono Pulaar ha maayen samedi hande watti balɗe sappo e goho balɗe sappo e goho ko mawni noon Souleymane Bal on ñalawma ɓe calligini ɓe gondi maɓe liggano Pulaar haɓe maaya Mamma Seydou Amadou Lamine wi sen gone haala ɗemgal Pulaar min mi sankima min Mamadou An son jooɗima e Janaye Sam on ligganaki Pulaar mi yalaki mi yaafaki onon fof sono ubboyi kam mi yalaki mi yaafaki yo tata mon ubboyam jokkon ha Pulaar nde ha tawa mi laakara ñande hedde mbaɓe ko yimɓe ɗiɗo Samba Seck nane France en de kinne si ñande kinne fiilete Souleymane Bal woyi ha jooɗi wi wondore nde ko ma mayna liggano Pulaar hamma sammodi min battima e ɓen hakke ko mbiyatami Abou Diop nde mbimami da jallumol daka an woni mo ganduɗa ko Mamadou Dikko amen Mali mbiɗami jaaɓi Allah nootima hen nde conseil économique social environnemental cekkede watte nde mbawɗa jeeyde hen min gandu cuusal ma min gandi pinal ma min gandi nande ma ɗemde min gandi pellital ma min gandi aɗa wawi difade ɗum nde fawa e dow ma nde a naaɗaki kala ko donɗa teddirma a addi ha jettiɗa dongal ngal ɗo haɗanno ɗo kono mi haalano bandiraɓe a naati ha ɗo gasi ɗo a hersani laamu hokkanima mbuuɗu ONG hokkanima mbuuɗu kala ɗo jaɗan duya jungo e poche guitta jawdima mbaɗɗa leyol ngol mi udda noon haalam ka juuti heewi jaafuɗon mi uddire yewtere nde so tawi yimɓe jeegomo gondino ina mballa Pulaar ha maaya wonɓe ɗi dubbonaji ma mbaɗa Pulaar ha laawa taw ko fulɓe nane leydi he wonɓe ma mbaɗa Pulaar ha laaɓa nannugol mum e juɓɓude jangde laamu koɓe jogoɓe wadde Pulaar yo Allah dandu en hen min batte juuɗe maɗa wawi ɗum mballa en hen dawɗen mbeɗa ɗo wasa wodde mi yetti bandiraɓe men bandiraɓe mi yetti bandiraɓe men Abbas Sara bandiraɓe men délégation dimannaɓe en jettiɓe en jarnimama ɓe mbeɗa joguino kayɗo ko ɓerɗo notade ɓe ternani programme o ɓe gartan yettade jeeyde hen so tawi Abbas noɗe yetti bandiraɓe men dimannaɓe ɓe en jettiɓe ɓe bisimilla mbaɓe wadde bandiraɓe sehlaɓe haalam ka juuti onon ɓiɓɓe hewɓe onon bandiraɓe hewɓe leñol wurdata ko hewɓe mayita ko hewɓe leydi Cameroun hewani fulɓe kono holko saabi Pulaar no mawne e Cameroun saabi ɗum ko kala debbo pullo gonɗo Cameroun Mouhammad Samoudine andi jokolɓe yontaɓe so goto ko yettima no haalda e ma mbiyata ko sa haalani Pulaar a restaka ma ƴamataka men kaldata jarniɓe janggude Pulaar onon goni yummiraɓe sukaɓeɓe onon goni jangguinoɓe adanɓe son ndesama on jeehi galleji goɗɗi jooɓuɗe ɗemgal moon so tawi woɓe gaddi yo yimɓe jooɓo ɗemgal mumen on rewɓe tinnude kalifon Allah ɗum noon ko ɗo kannanmi juuti heewi jammaji goɗɗi ma e gartu hen dokketen ko binelo hokka dande o namno Hammat Sammodi Diagne ɓuuɗi Kowaka délégation dima ɗo ko bandar debbo nde Ouma Tine e Amasi Gawlo wondude nenne si
ɗum noon ɓe nan tan ɓe gummi to woɗɗi caggal leydi ɓe jooɗaki ɓe jetti o ngam mawnude jamma o e teddino Mouhammad Sammodi Diangue ɓuuɗi Kowaka ɓe gummi ko caggal leydi ɓe jetta galle imaɓe kam fof ɓe gaɗa ɗo juwadema teddindema bandiraɓe sehila musidɓe tedduɓe binel Samba dokka goko pullo jontaɗo cuusɗo o e dammoɓe mo ɓe Djibi Diallo ani Mayamboy ani kono Alaji Moussa Ousmane nommo nana ina tawa so gasi kanko natata udde jamma o bisimillah alama rewi lawol hay sa walɗo haalde hay goto haɓata hay goto tampata wonnoon kalta ko machallah ene weeli Ablaye Sarr mi salmini mi juurimama gorko cubballo ko joni jimami moƴƴo haygo ɗon ko cikkalano mbaɗa jimira hayyo somi dañi hayyo somi dañi hayyo somi dañi alanam ko jinmi dañde ko somi dañi alanam ko jinmi dañde ko somi dañi dañi gorko pullayo somi dañi dañi gorko pullayo somi dañi Muhammad Samodiyo somi dañi gorko pullo suusireeduyo somi dañi gorko pullo suusireeduyo somi dañi dañi teñugollo somi dañi dañi teñugollo somi dañi Otano mole somi dañi Otano mole somi dañi pullo tan pulloyo somi dañi dañi yimɓe sehilaɓeyo somi dañi Muhammadu
somi dañi hayo fulɓe cawɓe yo somi dañi hayo fulɓe cawɓe yo somi dañi hayo sali cayo somi dañi emimi hande yo matake yo somi dañi cayna bojin miite yo somi dañi hayo somi dañi somi dañi hayo somi dañi somi dañi somi dañi somi dañi Abou Diop mi salmini mi juurima moƴƴo hay ngo dongo tikkalaɗo mbaɗa jimira ara mi wi joni so jubbollominima kala ne pinɗa mbaɗa hen nebam kala ko yooɗa e am caggal alena ɗum ko maayo kadi mbaɗa fardo ɗum kadi mbaɗa yiɗ ɗum aɗa darde gorko cubballo jontaɗo a wiyama Seydi Sar ko joni joni jimami no haali nde min ko onon tan jeyimi onon tan kadi jinmi caggal alena laaɗo mum wonnoon kadi sa woni gawlo subalɓe nden hettere nde Allah feccuma nde a yiɗat ɗon parloɗa ɗum ɗum tawi somin mbaɗa softa ɗum tawi mimata ha mi gayna mi mani maayo o yo Aliou mawɗo Fall joom Matam joom Jammel joom Koundere rewa e worko fof ko an almuno ceerno Sama Samou Rabbi ima kadi Seydi Fall ka babam kadi ka sehilam ka babam kadi ka dimam a wiyama Seydi Fall gorko cubbal madi ɓe ɓurani sakkiti ɓe ñambi keɓani moƴo haygo dongo tikkalaɗo mbaɗa jimira no belɗo fa mbaya ayama Seydi Fall Aliou mawɗo Fall neɗɗo ne wawi yiddema taw wawa tampantema ene wawi yiddema taw wawa wadde déplacement ara galle mum a wiyama Seydi Fall mide heewade noon kada weltanama ɗum ɗo ko jikku kadi wona bulet ɓe mbi ñamde ko ñamano wona ngay beele ceeya a wiyama Seydi Fall en beltanima noon gorko pullo madi ɓe ɓurani sakkiti ɓe ñembi keɓani en beltanima gorko pullo joom ñalaɗe o hay mo yiyanima nanima aɗa weela a nana aɗa mettani ɗum Allah waɗi Mouhammadi Sammodi ɗum beelaɗe mettaɗe fo ɗum Allah waɗi kadi en jagɗi ɗum Allah kadi ko dañƴa ko fo a wona hen Samba Alar notoɗa koye bande hen ɗum tan noon so tawi ñalawma o waɗi a teddinirama oɗo ñalawma Allah waɗi ko hani min kay maɗa ko hande tan lo hoddiren kuccodir kono ɓooyi juuti won noon hakkude min kon ɗon kono tiiɗi mbaɗa andi ɗo mbaɗɗa Elhadji Baba Bayti ma mi mbaɗa andi ɗum kadi en kaldi téléphone mata koyeɗem ɗe juutani tan ko hande Allah hoddiri ɗum noon ko weltade tan e weltanade on préfet Djibi Diallo ko sehlam eyyi préfet Djibi Diallo ko sehlam ene yiɗimi ene nafaɓe ummoto ko galle mum ayi préfet on mbi préfet ara ha gallam mata ɗum no weeɓi so julde yonti ko noon so korko yonti ko noon nde nodduɗamo feema nde o ɓaaji mi o wi jaaden ƴeew so darima yimɓeɓe fof ganda no darima kadi so naati rendo yimɓeɓe ganda no naati ɗum noon Seydi Fall gorko mo Matam e kaggulaɗe kaggude ɓuuri kayde bisimilla ma ƴeew ko kalɗa e oɗo gorko pullo jooɗiɗo ɗo so tawino kay mana no didorno no neɗɗo foti ni aɗa wawi jikkirde ɗum toon jaada hen ma jikkuma jaada kono sa jikki jikkata he fetere jeygue fina dado ñaaƴa yene mo anda joote joote ganda galle bamum helata ñande kala haɗata ñande kala handoto ñande kala an ɓuure ñande kala yo ñande kala ɓuure ma an ka pullo nani dey mo hanki o ka mo hande o to tawnoɗa ɗo galle bamma ɗo aɗa heddi ɗon ha jona woppani nane mon ko Abou Diop haali Seydi Diop an kay so pulago wuuri ha joni joni amin gandi aɗa tawa hankinde jangguete oɗon mbaɗa ABC ɗo ceerno Souleymani Balɗo jabɗa nani dey darade mbaɗɗa honno mbaɗɗa ni ha keɓɗa ko keɓɗa ho mata anda neɗɗo yo daro dado jagga teppere mum fawa damal ndimagu haɗe jasa ɓennude no mani Seydi Diop kadi gorko cubbanomo takkodirɗa ɗo oɗo Seydi Sar a meeɗani wadde programme ha goto e amen nani dare damal mbiɗa yo tajbiye sa soyni min mbiyata ko Aliou Baylel gaare naate jamma ko jamma ma Seydi Sar bonnani cubalagu lonani neɗɗagu ƴella ha ngawle de gorko cubballo walla debbo cubballo walla tan koɗo anda kono walata ɗo jiidaka de so lanama joofe tufde a jagui teppere ma a ƴeeŋi a faye poho poholam sa ƴeeŋi galle a yeƴƴima tan tawata ko kaari jibini kaari nene ma kaari jibini kaari bamma Allah hokki on ɗum mi wimo Seydi Sow e gueɗe ɗiɗi ha keeɓi tati so neɗɗo yiɗima andima horsinima Allah so tawi a wi ɗum nokku amen ene woodi so wima ara han jehen
walla koreja mbiya haranji hen so yaade e maɗa on jaago yiɗɓe maɗa to e cilɓe ban samba nokkunede wuuro baboyam ɗo jatti ba ɓuuri kondande maɗa fof le jiggani kayɗe kafari kayɗe sow julo do wonani yumma wonani baaba kon diwni baji mbañ mangale cubaloji mangale gure Fouta en jaadi toon mine mare mawdiraɗo moƴƴo alhaji baba baydi mal kala teddungal a teddini mbaññaɓe kono kala teddungal kadi mbaññaɓe teddinima hono gando mi gando o woni seede o woni hono ceerno Harouna Lawel minen jaaduno mbaƴ gando Cheikh Mara Ba mais mawarga joni mawargani so weeli jomiraɗo joom bari ba on o woni seede oɗo jamma hande oɗo jamma danejo ma won jonte tati Nili Sow gara ga henna kanko ceerno mo noddi kam galle makko min Nili Sow galle almaddiɗo mo invite min bottari o yimin a tine gande de le 11 janvier inchallah on teddungal waɗa teddungal ngal kadi teddinira ko wiyete hono jamma Lacciri Haako ɗum noon nde haali ɗum nde mbimi bisimilla jamma o juuti no feewi kono oɗo hande ko jamma e jammaji Allah jarama on jarama teddi weeli ɗum ɗo woni fuutankagal ko ni ganduɗen ɗum woni ganduɗen ɗum woni fina tawa men ɗum woni ko tawɗen ne jafoɗon nan pour dominer la délégation so wiyama noon ceerno Hamadou Sammodi omo arde mo ganduɗa goto e yimɓe on caggal tuddiɓe on dañi chance ono rewɓe ceerno Hamadou Sammodi dañi chance mawɗo walde Allah takkade sara o ɗoynede gorko pullo dimo danejo Allah rokki on woni on jarama no feewi e gando tawɗo gandal guɗo leyɗel tubakoɓe ummita arti ga henna guila Macky Sall o woni hono monsieur le président o woni Hamidou Mbow min mbadde jewte kewɗe e nder radio ji amen ɗi Seydi Mbow ka gando kadi golle maɗa jiyama nder leydi Sénégal hakkude maɗa président Macky Sall kanko ene ari ɗon en kaalimo joni suddi moƴƴuɓe rimɓe raneɓe Aminata Moussa Demba Asset Moussa Demba ko sehilam ko guiɗam no feewi ko noon kono Fatima Ahmadou Ba e hono naha toko sel mi anda dimol toko sel bindol ngol ene yetta li e wonen hono Fatimata Zahra Sow e hono Cheikh Mara Ba Mamoudou Anne e Seydou Dia Seydou Nourou Tall e Ibrahima Anne ɓeɗo en sukaɓe tato ko anduɓe kala ko joguiɗa e gandal jiɗɗa gandal sa yi hen maɓe ma tawɗoɓe mais ko sukaɓe ganduɗa hoorema deƴɓe no feewi ɓe gardi e délégation he kono noon e kadi hono ceerno Ibrahima Anne en mbimo Seydi Anne en mbi hono Harouna ceerno Harouna Lawel Ba hono ceerno Harouna Lawel Ba ko gando e nder anduɓe ceerno Mouhamadou Deme ceerno Mountaga Ba Amadou Lam ceerno Abou Daf ɓe fo délégation ceerno Bokoum Amadou Mokhtar le nom Binta Daf Mbam Bokoum Oumar Diaw e Ban Almami e wonande hono Nili Sow Jeyni Wagne Dieynaba Ndiaye Khady Ndiaye Fatimata Ndiaye e Khadijatou Dieng Maymouna Ndiaye délégation Aminata Saw Fama Saw Ndumbe Dia Maymouna Diallo Koumba Diallo wonde hono Foyel ceerno Abdoulaye Sy Mariam Diallo Aissata Ba e wonen hono Fati Diallo ɗum noon ene wayno ko ɓeyɗo ene ganno e oɗo délégation Allah jarama on jarama en mba haalde radio Tescane tawa en haalani oɗo gorko pullo dimo danejo o woni hono Amadou Boubaraki Mamma Thiowel ko Seydou Abou Diop ɗum noon so tawi en darima en kaali en kaalani ko wiyte hono radio Tescane woto kaali Abdoulaye Sara kaldugo hono Amadou Boubaraki Mamma leydi wona kural fewnata ɗum leydi wona fetel fewnata ɗum leydi fewnata ɗum ko hakkille ceebɗo bayɗo no hakkille ceerno Mouhamadou Sammodi jogui o hakkille ceebɗo bayɗo no hakkille Abdourahmani Ka noddirteɗo gadiel mo jogui o ɗiɗo hakkillaji mbawata rendude fulɓe liggo bandiraɓe gona neɗɗo goto jiidu yumma jiwda baba goppa labɓe goppa fetelaji goppa jaasiji ndewa e baali mumen ndewa e bey mumen ndewa e gaynaka mumen jiilo jaam mbaɗa jaam nde wonno ko jaam nawrata leydi yeeso ceerno Mouhamadou Sammodi joni min jetti Allah Seydi Sow min juule nelaɗo sallallah alih w sallam saabu an aduna o ko dogata ko fof aɗa andi ko yahata ko sabu aɗa andi no aduna o dogirta ha waɗa développement aɗa andi no aduna o dogirta ha waɗa social probléme noon kon ndendani jogoɗen anni e goto jiiden yumma e baba gonen neɗɗo goto mbawen ligganade leñol men ko nafata hande min dewre ma ko darde ma min dewre ma ko teddugal ma min dewre ma ko fulla ma min dewre ma ko fayida ma e yiddema leñol ngol
haaloɓe pular noon mbi so tawi tew fof wayino no heñere jambere nelantaki bandiraɓe sehilaɓe ceerno mouhamadou sammodi ko on haaldata e leñol mum on haaldata e pulaagu on haaldata e ɓiɓɓe leydi sénégal ɗum noon onon fof renduɓe ɗo keɗoɗen kettuɗen nde wonno miijo ko miijo miñum miijo ko miijo kono mawnum miijo ko miccindade ɓuuri fof bonde ko ngara e programme kota donka famde ko naate hakkille ma walla ko naati e noppi ma ɗum noon bandiraɓe onon renduɓe ɗo ɓe min jetti on ɗum ɗo koko yooɗi fulɓe gandirano ko commune gandirano ko fijirde gandirano ko jaleɗe gandirano ko noddude nalankoɓe mum mbaɗa fina tawa mumen ko ɗum ɗo fulɓe gandira ɗum ɗon noon yo yaaru yeeso leydi ndi forende wona neɗɗo goto jiiden yumma e baaba mbawen liggade kene nafa mbawen liggade kene nafa en mbawen liggade ko nafata leñol ngol mbawen liggade ko nafata pulaagu ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe kettuɗen ceerno mouhamadou sammodi so alhamdulillahi rabbil alamina caggal nde jettuɗen allah eɗen juula e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam eɗen jetta kadi jinnaɓe men e seeremɓe meɗen en jetti allah no feewi e ndeɗo jonde e oɗo jamma o jamma mo ganduɗa ko jamma teskinɗo ko jamma mantaniɗo ko jamma e nder jammaji ko jamma kadi sikki ala kala tawtoraɗo mbeɗa sikki yawata yijjidde oɗo jamma en jettiri ɗum noon allah no feewi no feewi no feewi kadi ala fof ko rentini en ɗo so wona eɗen teddina koye men eɗen teddina diine men eɗen teddina leñol men eɗen teddina ɗemgal men eɗen teddina fina tawa meɗen te won mo ganduɗa e oɗo minute e oɗo heure wonko tali ko wona wadde welnere wonko tali ko wona ɗum ɗo haalande ladde taw wonko fawe dow muɗum ko ganduɗa wonde ɗum ɗo wonko woƴi ɗum ko wona ɗeɗo donc alhamdulillahi rabbil alamina siki tawi allah walli en enen eɗen gone oɗo jamma tawa ala fof ko jaaki en ala fof ko sohlini en so wona eɗen gurtina oɗo jamma eɗen mawnina oɗo jamma eɗen mawnina ɗemgal men eɗen mawnina fina tawa meɗen eɗen teddina fina tawa meɗen eɗen mbaɗa ko pullo wiyata ko ordade no ordotoɗo guesa muɗum ni pour leƴƴi keddiɗi ɗi e culture goɗɗo mbo wona culture men o kayenne ganda culture men o ha joni a bonɗo te ko ɗo tan wonata ha ila yawma yubasuna en jetti dendagal kala debbo e gorko garɗo ɗo suka e mawɗo rewde inde par inde noon ɓe ɗandi weeɓata sen mbi eɗen mbaɗa inde par inde so renaki ko ɗo mbalaten en calmini dendagal rewɓe worɓe mawɓe sukaɓe yiɗɓe sehilaɓe arɓe ɗo mbeɗa ardina salminago ngo e sohnaɓam ɓe gardumi ɓe hono Aminata Moussa Demba Aset Ba e Fatmata Amadou Ba walla mbiyen Hawa Toksil e dendagal délégation mo gardumi o ko wayno Mara Ba en Haruna Lowel en e Hamidou Mbow en e hono wiyeteno Sar Abdoullahi Sar en Nini en dendagal délégation mo garduma eno ceerno Bokum en bo e Mamoudou An en e sika tawi en mbi eɗen mbaɗa neɗɗo par neɗɗo tan so renaki ina wawi ɗum juuta en calmini dendagal presse tawateɗo ɗo o goto foof en calmini ɗum inde muɗum e yettode muɗum en calmini kadi Abou Samba Diop min jetti Allah min jettima no feewi min beltanima Allah ene laaɗo mum kadi min beltanimoma saabu ɗum ɗo foof hayso wona jamma o hunde fof ko sabu waɗi sababu ko an woni sababu ko amaddikal ko mawnam ko minen jiiditaniraɗo goto kam woni sababu ha gannadirɗen kono Sali Dia oɗo hande so min gandadiri min dewdi ndeɗo fodde min baddigal ɗo teddugal ko Allah ene laaɗo mum woni sababu ko an woni sababu wadde Abou Samba Diop an ka mesalan leñol e ka neɗɗo jokko en ɗam ka neɗɗo jiɗɗo leñol ngol ka neɗɗo naftuɗo leñol ngol ka neɗɗo daraniɗo leñol ngol ka neɗɗo kadi tinniɗo mo ganduɗa ko jokkowo en ɗam min ganda e ma sowona ko rewi Allah jokki en ɗam min jii tan ko aɗa ɓorni wutte ma e paɗe ma kala ko fewnata leñol ngol ko ɓamtata leñol ngol ko moƴƴinta leñol ngol ko yonnata leñol ngol ko feññinta leñol ngol fa'idagal mum e dendagal moƴƴireji gonɗi e muɗum gila min cuwa jokkodirde ma ko ɗum min gandema Allah waɗi kadi ha Allah waɗi gandadirɗen
ɗum ɓeydi tengtude ɓeydi laabtude min jiiri ɗum gite amen min memru ɗum e juuɗe amen ɗum noon min jetti Allah min jetti men feewi Abou Samba Diop min jetti Sar Ablaye Sarr ko journaliste mawɗo no feewi e nder leydi Sénégal mo ngannduɗaa formi journaliste en heewɓe ɓe ngannduɗaa hannde rewɓe e worɓe ina jogii heen galleeji mumen ne jogii heen ɓesnguuji mumen ne nguura heen ne naftoro ɗum wadde Abdoulaye Sarr min jettima no feewi ko cimtoɗaa ɗo kayde ko ɗum woodi on mbaɗi kam invité min e Elhaj Baba Mal to wiyete Mbaañ teddinɗon amen teddungal manngal no feewi yitaram min meeɗa tegade daniw ko cubballa wiyata daniw ko so wona Mbaañ daniw tan nani ina itta e maayo no fito mbeɗe tiimi heen ko ñande hen min mi ɗum yiiti noon sika tawi wonde teddinama hirsinama ngaari hirsanama ɓi bamum kono cubballo so teddinirima daniw mbeɗe sikki teddinirima ɓi bamum kala ko cubballa awoyta e nder maaya ɓuuri yidde jaggude ko daniw so ɓurani ronkude wadde vraiment en calmini hono wiyete jaariyatu en jaari Dieng ko debbo moƴƴo ardiɗo e délégation mawɗo pour duysude meɗen e jamma o en jettimo e kanko e dendagal ɓe wundi ɓe en jetti kadi Mariam en jetti dendagal kadi ɓiɓɓe fulɓe ɓe tawɗen ɗo ɓe ko wayno hono wiyeteno Kadiata Hamidou Arɗo Sadien ko banam debbo kadi jinnaɗo mum ko jinnaɗam jinnaɗo mum debbo e jinnaɗo mum goto fof ko jinnaɓam kadi machallah jinnaɓe makko ina gara gallam kadi ko jinnaɗo makko kadi waddimo e am ƴetti ɓesgu mum fof waɗe oto addi ɗumen galle wi wonde so tawi oɗon cohlimo jokkodirɗon ko oɗon jamirmi on ko oɗo mbaddumi on kanko Kadiata moɗɗo e jonde hombo andi kalami ko hunde tinde woni hakkudami galle maɓɓe o ɗum noon mi salminiɓe mi yettiɓe mi jarniɓe no fewi mi salmini kadi dendagal ɓiɓɓe fulɓe kadi woɗɓe wonɓe ɗo ɓe no jettirɓe ni no jaarirmi ɓe ni ko noon jettirmi ɓen ko noon jaarirmi ɗumen donc so ɗum yawti vraiment Salimata ko waɗi ko ina mawne men kadi ne tedde men kadi hoɗum yooɗe meɗen kadi ngoɗo miijo ko miijo manggo no fewi sabu vraiment wawde miijade oɗo jamma eko wone oɗo jamma eko soome oɗo jamma ɗum ko ngandi kisdi wawi ɗum miijade Salimata homin mbaɗma félicitation homin jettuma homin jarnuma homin jettanma Allah anne kadi yettu Allah no fewi sabu oɗo initiative ko initiative baɗɗo fayida no fewi no fewi kadi sika tawi o fewnama o yonnama o moƴƴinama a duysama e oɗo initiative ma ɗum jibin hunde mawde no fewi nde ganduɗa ma leñol ngol fof yito hen hoore muɗum kadi tinna ɗen gonen caggal makko e ngoɗo miijo ballen bo hen duysodiren e makko jagganoren bo hayso neɗɗo wona parrain wona invité so jamma o yonti ina yooɗi ara par ce que hankkadi jeeyama e programme he kadi tinna ɗe leñol nafata ɗum ko jaggadirde yimɓe nanggadira jiiɗadira jiida yumma jiida baaba kala ka neɗɗo yekkiti kala ka neɗɗo Allah rokki neɗɗo so tawi ka lamɗo yo yimɓe jaɓ ka lamɗo gonda e ma duusuma e laamu ma sika tawi ka gando yo yimɓe jaɓ gandal ma duusuma e gandal ma sika tawi wonde kadi ka galo yo yimɓe jaɓ ka galo duusuma e ngalu ma so tawi ka katante walla ka guindiyanke kala ka mbawɗa wonde yo yimɓe ɓe jaɓ gueɗal ngal Allah waɗe ma ngal ganda ngal ɗo gueɗal ko gueɗal mumen ko kayen jeeyi ko feccere e pecce ɗe Allah fecci leñol ngol mawnina gueɗal ngal jonna ngal ñanta ngal moƴƴina ngal mbasa ngal fuynude leñol men noon ko ɓuuri hewde c' est à dire ko kala ko Allah rokki goto e meɗen e heddiɓe mbayi kono wayata kono jalkitoɓe walla bonnoɓe walla waɗoɓe neɗɗo découragé te ɗum wona ko moƴƴi e jontaɗo wona ko ɓamtata leñol wona ko fewnata leñol neɗɗo so yiiɗi yontede par ce que pulaar wiyata wonde yewli jingande ko duudotoɗo so neɗɗo ina duudo tinno wallu ɗum mbasa weddade mum ko warata ɓandu walla ko helata ɓerde Salimata ka neɗɗo tinniɗo ka neɗɗo dariɗo tawi ko gonga min de Allah ne seedi oɗo jamma ne heewi jammaji ɗi teddinirami kono oɗo jamma hombo mawne am no feewi hombo mawne am kadi mbeɗa welti hen mi ala hen nimsa mi ala sona weltare ɓolde kadi mbeɗa ñaago Allah subhanahu wa taala oɗo initiative mbo ƴettuɗa ɗo yo Allah jagganorma yo Allah kadi nawru ɗum yeesa ha
ɗum jibina milliard uji kadi ko ronka e leñol ngol ko ɗum wona sababu leñol ngol rentude sabu enen eɗen jogui rafiji ɗiɗi rentude rentinde ɗum ko probléme meɗen beddade jungo e poste tan jaltina mbiya ɗum ɗo ko leñol ngol mbaɗanɗa ɗum ko hunde sande meɗen no fewi rentude men kadi gonen neɗɗo goto ganden ko Allah waɗi en neɗɗo goto ɗum ko hunde sande en no fewi ƴewɗo hande normalement fonno ko hewde ha yimɓeɓe koronade kono goto fof wiyata kono fotanto ɗum kadi koye ɓiɓɓe fulɓe tan jeeta neɗɗo kewna ɓi bamma kewna walla ɓi yumma kewna walla ɓi bamma ƴetta waɗa won certain programme au lieu daraɗa balla ɗum kono arat jortoɗa e dow hoore muɗum ɓeyda ɗum teddede caɗele ɗon ɗo yimɓeɓe ne mbaɗa ɗen ɗon golle walla ne jara ene jaaha nduɗ ɗon yaadu leñol ngol ko caggal tan heedata e mi profite occasion Moussa Ousmane Ndombo mi salminima mawnam sehilam neɗɗo tedduɗo juulɗo moƴƴo jokko en ɗam tawɗo gandal no Abou Samba Diop en mbiri ni ko noon tigui ɗum wayi e ko neɗɗo gando ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo tedduɗo ko neɗɗo kadi teddinowo minen Abou Samba Diop en ko ɓoyani ko min mbaɗi sortiji mawɗi e nder Fouta ma won laabi ɗiɗi kono noon hombo tawtere o woppata so o nanata amen o woppa haajuji makko e hammuji makko fof o ara o tawto e amen o waɗa hen kadi dendagal foddeji makko o waɗi hen gay makko o waɗi hen nayyi makko o waɗi hen kalisaji makko o waɗi hen temps makko o waɗi hen autoji makko Moussa Ousmane Dombo mbeɗa yettuma mbeɗa jarnuma fulɓe noon mbi wonde mo waɗani hay hunde simtantake haydara donc vraiment e ko ɗum occasion e enen ɓiɓɓe fulɓe tinna ɗen nanggadiren e kadi hay sinna wona pulago o ken julɓe Allah wi wonde ya ayuha alladina amanu ta'awunu alal birri wa taqwa wala ta'awunu alal ismi wal udwan e heejiyaɓe gonɗinɓe balladire e kulol Allah balladire e peewal balladire e ɓamtare balladire e moƴƴinde balladire e kala ko moƴƴanta moɗon kono woto balladire e ko bonnata on bo warda sababude diine mum e leñol muɗum e leydi muɗum e ndimago muɗum e ɓesgu mum e jawdi mum sa mayi ka shahid leñol ngol yo wot ko jarani en jii hande sous région o fof fulɓe ne jogui hen probléme te probléme o hay goto wawa famde oɗo probléme kombo woni holko addi oɗo probléme saabu leñol gotol tan wonde nder aduna no leƴƴi aduna ɗi mbayi hewde ni leƴƴi keddiɗi ɗi fof kilno ɗum ina gabbo e mumen ene mbara ene pella ene ngaybina ene bonnita ene kala ɗum en haaluji ɓurɗi fof sewde aduna ɗum ko hunde fonde yurnitede ko hunde fonde ƴeewede hoɗo pelle daraniɗe gotantago aduna hoɗo pelle daraniɗe haqqeji ɓi adama ɗiɗo laamuji ɗeɗo leyɗele ɗiɗo gouvernement ji holko joƴƴiniɓe holko takiɓe laamade ɗum ko hunde fonde ƴeewede no feewi par ce que ɗum wona gonga aɓena gaybina leñol ngol aɓena bonna inel leñol ngol saabu leñol so wiyama ko terroriste en leñol fof ne wawi wonde terroriste ɗo ɓi pullo woni fof ko terroriste holko pullo wonanta terroriste holko terroriste yagal nafata pullo goppa nayyi ma goppa baali ma goppa bamɗi ma e guertoɗe ma goppa guese ma goppa ko ponnoɗa wadde fof gonta terroriste jaaha tan aɗa fellodiri e mere mere wona gonga ko yidde firtude leñol ngol ko yidde bonnude leñol ngol enenne sen gona ɓoccode seɗen gandi ko nafata en tinna ɗe cala ɗen bonnede neɗɗo yo sala yeede e ko boni woto won gujjo woto won bandi woto won sayi woto won cimmotoɗo woto jarowo sangara kala ka boni ko soofi ko nefni ko hersini ko ɗimo fotani yirede woppu so neɗɗo nangue mane woppirtuma ko alay saago par la force woppirtuma a yahani a memani a haalani tati ɗi puɗɗata leeɓi ɗi pele koyɗe puɗɗata leeɓi newe juuɗe puɗɗata leeɓi ɗemgal fuɗɗata leeɓi a haalani a yahani a memani neɗɗo jaggema o woppanma kono nde yaware fof sa yi ɗum ko oɗo caru gonɗo e meɗen comme no beyi koɗini mbewa cooda ba Casamance ba sooda ferlo mbal ba sooda ɓundu ba sooda Fouta in beyi wowodir ɗumen ko probléme
tinna ɗe gonen neɗɗo gooto goppen haasidagal gooto men fof ne jogii ko haɓi ko wona habde e bandum gooto men fof ne jogii ko waawi bonnude ko wona bonnande bandum mawninen koye meɗen teddinen koye meɗen teddinen leñol meɗen minen hannde so wonano teddinde koye amen e teddinde leñol ngol omin mbawno wiide komin sernaɓe komin ɓiɓɓe sernaɓe komin taniraɓe sernaɓe min garata e hono ɗeɗo gueɗe kono ɗum wona gonga ceerno fof mbiɗoma arata e ɗeɗo gueɗe a famani bindi ba ko min Hammadou Sammody wi noon te mbeɗa andi kadi koye télévision kuccitmi koko sarato koko sakoto par ce que leñol wawa wonde leñol ala anduɓe leñol wawa wonde leñol ala alɗuɓe leñol wawa wonde leñol ala alɗuɓe leñol wawa wonde leñol ala culture c'est impossible wona gonga makka to arabeɓe to diine o jippi to oɓe mbaɗa welnere oɓe jogui kolli mabɓe e ñañuji mabɓe guitruji mabɓe hoɓe jogui nalankoɓe mabɓe hoɓe jogui awluɓe mabɓe soɓe cohli welnere ɓe mbaɗat ɗum noon min goni contre tan ko neɗɗo mo yiɗa hoore mum yiɗa leñol ngol kono neɗɗo fof ettotoɗo hunde so Allah waɗi min jokkodiri e ma min gonata bonnanoɓe ma so min pewnananima min bonnantama ma won dariɗo wiya wonde Hammadou Sammody ne yahata Bamal en ne yahata Abou Djiba en min tewi min jeeyi jawdam min jeeyi ta am min jeeyi gandalam a faami donc ɗum ala fof ko woni hen rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam kam woni iliman oɗo diine o wi aati ma fil jaybi wa yatika ma fil gaybi rokkir ko wone poos Allah addanma ko wirni ko ne wawi wonde autoji ne wawi wonde galleji ne wawi wonde avion ngaji jet privé ina wawi wonde kanŋeji ne wawi wonde kalisaji ne wawi wonde jama o wi aati ma fil yadi wa yatika ma fil gaybi rokkir ko wone jungo ma Allah addanma ko wirni ɗum ko rasulu sa sallam wi noon kadi kala dokkirowo ɓurma arsigue kala dokkirowo ɓurma suus min ñaguimi on ko ɗum occasion minen hanti kala ɗumin jooɗiɗo ɓiɓɓe fulɓe ndenti hayso koɓe tata mamin mbi wonde tinna ɗe ndenten goɗen neɗɗo goto tawde enen mbajortoɗen hannde koko ɓuuri ko hirsinade leñol ngol ganduɗa kañum ɓuuri keewal hannde e aduna he leyɗele 17 pulaar ne haale hen leydi Sénégal ndiɗo ndi gonɗen majorité o ko ɓiɓɓe fulɓe 65% e nder population Sénégal ko ɓiɓɓe fulɓe kono eɗini gabbe koye meɗen eɗen mbaysina mi siftiriɗo noon kadi mawnam sehilam kadi Amadou Fall Thiandela Amadou Fall mi salminima mi juurimama no feewi gorko bawɗo cehilagal bawɗo kadi yidde mbo jeeɓanmi kadi gondigal mum hakkude muɗum e Baba Mal wi kam e ɗemgal muɗum Amadou Thiandela cehilagal mabɓe ɓuuri duuɓi nogas o meeɗa fooɗanade yo yime kala ko waɗananno Baba Mal o meeɗa wadde ha ɓooyi yeeso makko change walla mbadi makko change walla gonka makko wayli hakkude mabɓe ha Allah waɗi Allah hodiri yo Baba Mal wa fenton mo jimbol Amadou Fall Thiandela min nani ko an waɗi encouragé Sali Dia ko an duusi ɗum e ngoɗo miijo ko an walli ɗum e ndeɗo feere ane Abou Samba Diop en e woɗɓe kono an ka tergal mangal e ndeɗo feere oɗo jamma e ɗiɗo jammaji wadde min jetti Allah min jettima no feewi mbeɗa sikki nane discours Sali Dia haali ɗum ɗon kadi Sali Dia min kaldi ɗum kañum Abou Samba Diop ñanden ne gari galle kadi min en personne Amadou Fall ko neɗɗo mbo korsinmi o ari gallam ko wona goo wona ɗiɗi warde Baba Mal ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo tedduɗo jokko en ɗam Amadou Fall a yiyata e muɗum ko hunde nde rewani Allah jokkani en ɗam voilà donc vraiment ko heddi ko mi yiiɗa junnade jinmi tan ko seeɗa wasiyade meɗen tinna ɗen nanggadiren gonen neɗɗo goto jiiden yumma jiiden Baba goto fof yo won ambassadeur goɗɗo o goto fof yo won ambassadeur leñol ngol eyyi ko ɗum woni ko jinmi wasiyade on minen ko hen min goni so Allahu lamɗo jaaɓi kala ko ɓamtata leñol ngol ko ɓeydata fayida maggol ko ɓeydata teddugal maggol ko takata kadi yimɓe ɓe ganda ɗum ɗo ko ɗum leñol kadi ko leñol mangol ko leñol bangol fayida leñol ngol ganduɗa hongol waɗi gandal hongol waɗi laamu hongol waɗi ngaalu hongol waɗi keewal hongol waɗi dennagal kala moƴƴere ha ɗum laabta e haqqillaji yimɓe e guite mumen
ko heen min ndewata ko heen min kirnoto jamma ñalama suuka e kikiiɗa ɗum noon ala kulli haalin Abou Samba Diop e pulaar wiyata wonde haala gasata rowat kadi ko haaleteno fof toni gayni donc mara ba en mi yetti ɗumen no feewi no feewi mi yetti denndangal délégation mo gardumi o mi yetti kadi biinel gawlo biinel ko gawlo jontaɗo ko gonga min kaldi téléphone ko haali ɗon ko ne woodi ina wawi so haalana ɗum min mi haalata ɗum e o yiɗino arde galle kono mataw Allah hoddirani kono ko gawlo baɗɗo fayde nder awluɓe kadi enen fof eɗen gandi oɗo jamma o yewti en e oɗo jamma ɗum noon en jetti Allah en jettimo no feewi no feewi no feewi kadi ko foti wadde fof waɗi ɗum kala ko fonno wadde waɗi hay hunde mankani tinnodiren e koye meɗen jaggodiren mawninen naalankoɓe meɗen mawninen journaliste en mawninen comédieji meɗen mawninen artiste aji meɗen mawninen aynaɓe meɗen mawninen laamɓe meɗen mawninen sernaɓe meɗen donc ko ɗum woni ko jinnomi haalde ko heddi ko mi addani mon ɗo ballal seeɗa ne wonde yawre e mi addani mon ɗo ballal 1 million pour mballitoro ɗon e jamma o e kadi sa haɗani e gotel mbeɗa yetta noon sohnaɓam ɓeɗo no feewi lawol gongol koɓe sohnaɓam kono koɓe wandiraɓam rewɓe koɓe sohnaɓam kono noon koɓe sehilaɓam koɓe sohnaɓam kono noon koɓe kadi koɓe yayiraɓam ko yimɓe yiɗɓe mi teddinɓe mi fasniɓe mi ittanɓe mi gueɗal e mi meeɗa yide mabɓe ko soofi mi meeɗa yide mabɓe ko hersini kadi vraiment ɓe duysi ene jamma o goto mabɓe fof ne wawno amde walla ko nandi hen kono noon onon fof on jii way kono kamɓe ɓuurimi ni hay sirginade walla daranade jamma o mbeɗa yetta Allah mbeɗa yettaɓe no feewi eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah rokku en wattu ndimbo wuuri taw eɗen ɓeyden ustaki bisimillah voilà donc Allah jarama Allah jarama sammode so bawɗi piiti koko piino piyata mbagge fo e saa mum mbe fo e laal mum jotta ɗum mbawa ko mum ko sammode no potno ko mbaɗi ko potnoɗa ko waɗi Allah jarama on jarama yo Allah nawtane jaam e kisal e teddugal Allah ɓeyda ko waɗa ko dañɓe ɓe Allah ɓeydan ɓe dañanɓe Allah hokku ɗumen so dañi yo mballu mbaɗano dañɓe ɓeɗo mbaɗata ni Sali Dia Hamma Sammodi Moussa Ousmane Dombo Djibi Diallo onon gonno damboɓe jomajo o dambo ɗum ndu fuusi fulɓe ne mbenno dambogel ko leeli foof so dabitima yo male yo male yo male ñang jaama ka moƴƴo